Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musidɓe julɓe, hara mi arti kadi ka nokkuure men ɗo, ka plateforme men ɗo, fii yen waawu ɓeydindirgol e ɗi waqutuuji ɗi jogiɗen ɗo. Haray faandoore waɗugol ɗi yewtereeji ɗo ka Facebook, sabu ɗi duuɓi ɗo mi heewa sukkugol naatugol ka nder Facebook, waɗa live. Kono haray e ɓay tun woni, haray jamaa on no ka nder cuuɗi, ko en waawu nafitorgol ɗi waqutuuji men ɗo. Imma nafitoren ɗi ko nafata en aduna, ma nafitoren ɗi ko nafata en laahara. Ko ɓuri non moƴƴude ko en nafitor ɗi ko nafata en aduna wo, laahara wo. Wano no mi yewtirno non, haray en sinci darsuuji tati ɗi waɗeten e nder ñallal ngal e ɗi waqutuuji happaaɗi ɗo haa le 4 avril. Midi 30, en firay hadiisa gooto. 15 heures 30, en waɗay darsu ma leçon fii ko yowondiri e culture générale. 19 heures ma innen 22 heures 30, en janngay deftere no wi'ee innen wondema Adda'u wa Dawa Libnul Qayyim rahimahullah. Haray kono mi faala en yewtu ɗo, ɓaawo hiɗen ka cuuɗi, fii en nafitor ɗi waqutuuji. En yewtay ɗo e ko wi'etee kon haray, ko yewteten kon ɗo hannde, sujet on no yowondiri e ko wi'etee science sociale, ma science innen, imma fi science sociale, ma ko yowondiri e psychologie. Gandal wi'eteengal psychologie. E anglais ɓe wi'na psychologie. Haray ko honɗum yewteten e sujet mo waɗeten on, ko ko yowondiri fii ko wi'etee kon haqqille e ko wi'etee kon wonugol juunu. Wonugol juunu. Hiɗen anndi hiɗen mari feetuɗo, hiɗen mari wonɗo juunu. Sike neɗɗo mo tawata hara haqqille mum ɗen no ɗuyti. Woɓɓe tagidete e muɗum, no woodi façon juunuyaagal goo, ngol tawata hara jamaa on naɓirta ton haqqille, kono ɗum ɗon kadi jannguɓe ɓen no limori e wonugol juunu. Haray ko ɗin ɗon mi faalaya en yewtu ɗo hannde, e na banngal e tele maka diina, sabu hiɗen anndi lislaam on kañum no teddini ko wi'etee haqqille, no teddini ko wi'etee golliroowo haqqille, no teddiniri ko wi'etee wurin, ko sabu haqqille ɗen ñaawooje buy yowete e hoore neɗɗo on. Haray kadi lislaam on position mum on, ma vision mum on, si on tigi alaa haqqille, jawdi on tigi ndin wonaa yo on tigi jonni ndi. Piiji buy, ñaawooje buy no yowondiri e juunuujo ka lislaam. Kono na on baŋŋe ɗo mi faala yewtude, ko ko jannguɓe ɓen inne wondema psychologie, ma jannguɓe ɓen science sociale, ko yewtata fii façon ji juunuuji goo no woodi, hara wurin en nawrata haqqille e tele ma ɗen ɗon baŋŋe. Haray musiɓɓe julɓe, ko ɗum innetee kaari ko juunu. En inni ka goɗɗo no heɓee hara ko juunu, na on ɗon faalaɗen yewtude fii mum. Heɓeteeɗo tawa ko juunu, tawa haqqille makko timma. Na on ɗon faalaɗen yewtude fii muɗum, sabu on ɗon no mari ñaawore feere, ko konta ɗum wa feetuɗo, ma ɗum hara teral makko timma, ma ko nandi e ɗin ɗon piiji. Kono hiɗen mari façon ji goo e wonugol juunu, tawata hara si en wiƴƴitike nder ton, en taway buy no limora no mari haqqille, kono haray sariya on ma jannguɓe ɓen, ko wiyetee kon psychologie, ma jannguɓe ɓen inne ganndal fii neɗɗankaaku, ko innetee kon ka arab ilmu nafs, haray ɓen ɗon no limori on tigi, on tigi ko juunu. Wurin leyɗe goo no woodi, pays ji yele goo no woodi ko ɗi juunu. Wano no hiirten ni ka yewtereeji muɗum. Si en yehi ka ganndal psychologie, en taway wondema jannguɓe ngal ganndal ɓen no mari catégorie ji buy, sifaaji buy e wonugol juunu. Naa mo timma tun tere, maa mo timma haqqille wiyetee juunu. En hi'ay ɗo jooni jannguɓe psychologie ɓen, hiɓe waɗi catégorie ji buy e juunu. Wurin si goɗɗo ndaaritike, ndaarata no fanɗi yaltoowo e ɗin ɗon piiji ɗi ɓe winndi fii muɗum. Haray go'o go'o d'abord, hiɗen mari ɗo yo mi naatude e ko jannguɓe ɓen psychologie ko winndi fii juunuyaagal kon. Ceernoɓe ɓen woni ko portoɓe ɓen, inne wondema scientifique ɓe ɓen, woni ko portoɓe ɓen, woni ko julɓe ɓen, buy winndi fii haqqille, winndi kadi fii ko wiyetee juunuyaagal. Haray hino jeyaa e no Einstein, hiɗen anndi Einstein, himo mari yewtereeji buy ko o sifotoo fii juunuyaagal. No jeyaa e yewtere makko lollunde anndaande, o wi'i, wondema alaa wonɗo juunu ɓuri neɗɗo rewowo laabi buy e laawol, o feggoyo, o haɓɓito wondema o heɓay dimɗe e nder laawol makko ngol, tawa o waylaali laawol ka o rewi ɗon. Bi maana, aray Einstein ko ɗum o faala en yeetaade, wono jeya e wonugol juunuɗuɗo, neɗɗo yahoowo boota nokku goo. Inne neɗɗo yaha boota nokku goo, o haɓɓito, o bootata ka o woni e bootude ɗon e hoore ko laawol gootol ka o woni e rewde ka bootetee ɗon. Haray ɗum ɗon hiɗen anndi Einstein no mari ngal misal ɗon. Hino jeyaa kadi e konnguli ɗi o yewti fii ko wiyetee juunuyaagal. O inni wondema haray piiji ɗiɗi alaa kattirɗi. Piiji ɗiɗi alaa ka hatti. Wo wondema honɗum ko l'univers on, bi maana yaasi mo wuuruɗen on e mum planète ji ɗin. Ɗum ɗon alaa kattirɗi, sabu ko jannguɗaa o, ko jannguɗaa jannguɓe ko wiyetee ko astrologie, ko ɓe janngi o, ko ɓe janngi ñande o ñande ɓe hollay en piiji ɗi ɓe humpitanooki. O inni kadi wondema ko ɗum woni hatta ganndal ɗimmal ngal, hatta ngal ko wonugol juunu, wonugol neɗɗo mo faama, wonugol komo. Ɗo ko wonɗen e yewtude ko juunu e komo e neɗɗo fuufala fuujo. Ɗin ɗon fof no hawtete no naatore e nder juunuyaagal ngal, hay so tawi woni juunuyaagal ngal haray no ɓurda. Jaka mi anndi wondema haray yewtereeji buy no yewta e ko yowondiri e ɗin ɗon. Victor Hugo kañum kadi himo mari yewtere ko yewti fii juunuyaagal. O inni wo wondema naatugol e nder marɗo haqqil, sino e nder hiite, haray hino ɓuri wondema juunujo sino e nder aljanna. Haray ɗum non ko konngol Victor Hugo ko yewtugol fii e inne wondema wonugol komo. Haray hino jeya ɗum non kadi Hitler o mo naneten innde muɗum, kan kadi o yewti fii ko wiyetee juunuyaagal ma innen komo. Sabu ko honɗum wonɗen yewtude ɗo fii mum? Ko wonugol juunu ma wonugol komo. Wonugol komo. En sifoto ɗo ni ɗo jooni komoyaagal sabu majjuɗo e komoojo no serti. Ɓe fow hino woodi ka ɓe kafi, hino woodi ka ɓe serti. Majjuɗo kañum ko ganndal woni alaa. Komoojo non kañum no waawi wono hara walaa ganndal, no waawi wono hara himo mari ganndal tigiri ko woni himo komiɗi. Haray Hitler ko ɗum wi'i ka yewtereeji muɗum, o wi'i wondema ko yimɓe fuufala fuu ɓen tun, ko yimɓe komooɓe ɓen tun ñaawirta piiji ɗin ko gite ɗen hiirta kon. Ko yimɓe komooɓe ɓen tun e yimɓe fuufala fuu ɓen tun ñaawirta piiji ɗin no feeñiri non. Bi maana, ndaarugol neɗɗo ni apparence on, c'est que ñaawirgol goɗɗo apparence on, Hitler inni ka yewtere muɗum wondema kala ñaawiroowo yimɓe ɓen hara ko apparence on o ndaarata o ñaawira ɓe, si ɓe moƴƴi ma si ɓe boni, haray ɓen ɗon no jeyaa e yimɓe komooɓe, e yimɓe juunuɓe. Haray yewtereeji en wata sifaade ko yewta fii juunuyaagal, wano Ibnul Qayyim kadi, ko eɗen anndi ko ceernoojo moolanaaɗo. On ɗon kadi ɓe maaki wondema alaa e juunuyaagal ɓurngal sattude ɓuri majjuɗo takko ka suudu muɗum. Bi maana yaha safari. Arta haa ɓattoɗaa ka suudu maaɗa, majjaa ɗon, ronka annditude suudu maa ndun alaa ko ɓuri innen wondema majjuɗo wa on non. Haray ɗo ko konnguli tun seeɗaaji mi addani on, sabu waɗutuuji ɗin no raɓɓiɗi fii sifagol ko honɗum yewta fii ko wiyetee komoyaagal ma juunuyaagal. Sabu enen hannde sen inni goɗɗo komo, e sen yehi ka livre ji, ma en yehi ka defte, en ɗaɓɓiti ko mbo woni komo, en taway wondema haray hiɗen mari ko innetee kon innen wondema mustalahat ji ɗin, bi maana terminologie on haray hannde no gollitireede e hoore pagay. Jooni non yahanen ko ko wiyetee komo ma juunu. Ko honɗum jannguɓe psychologie ɓen, psychologie, ko honɗum ɓe yewti fii ɗum ɗo? Hiɓe sendi juunuyaagal, hiɓe sendi komoyaagal e nder geɓe heewuɗe. Geɓal aranal ngal, hiɗen mari ko innetee geɓal tawoowo hara komoyaagal ngal ma juunuyaagal ngal, ko juunuyaagal ngal neɗɗo on tagidaa e muɗum. Inne al-ghaba, inne al-khuluqi. Ko innetee kon innen hara juunuyaagal ngal ko wi'etee kon a heɓida e muɗum. A heɓida e muɗum ko biologique. Bi maana hara ko biologique on tigi heɓida e muɗum. Na ngal ɗon wowletee mo e muɗum, sabu ngal ɗon ko ñawu. Komoyaagal ma juunuyaagal ngal goɗɗo heɓidete e mum, c'est que goɗɗo heɓeta ko juunu, ma goɗɗo heɓeta ko tawa ko mo komo. Na on ɗo wolte fii muɗum, sabu ɗum ɗon haray ko ella, ɗum ɗon ko nawnaare, nangude on tigi heɓidu ko on tigi, ɗum ɗon ko biologique, on tigi heɓida e mum. Na on ɗon kadi faalaɗen wolo fii muɗum. Haray hiɗen mari noone ɗiɗaɓo e ko wiyetee juunuyaagal ma komoyaagal, ko wiyetee kon al-ghaba al-mantiqi. Bi maana haray ko inne wondema ko stupidité, ɗuma stupidité, afwan, innen ɗuma wondema innen logique. Hara neɗɗo on ko o komo, neɗɗo on ko o fuufalafuujo, neɗɗo on ko o innen wonma ko juunu. Kono ko honto juunuyaagal makko ngal woni? Na fii so huwondiri e yimɓe ɓen, haray yimɓe ɓen hiyay ella on. No, haray juunuyaagal makko ngal, komoyaagal makko ngal ko woni, o waawataa hiɓɓindirde yewtere nde nanoo. Ko ɗum woni inne al-ghaba al-mantiqi. Bi maana o waawataa yewtere, o waawataa hiɓɓindiro konnguli. Hay si mo mari des idées moƴƴi, hara himo mari ideeji, o waawataa hewtinde ɗin ideeji ɗon e hedditiɓɓe. Hino sattani mo, ɗum ɗon ko ɗum ɗumannoto, ko ɗum innete al-ghaba al-mantiqi. Bi maana o ɗo, hay si mo janngi, hay si mo ɗumanni, haray hino jogii, mo jogii ton ella, ella makko on ko ɗum o waawataa hewtinde nden faandoore nde o jogii ka hoore, ɗen haqqille ɗe o jogii ka hoore, o hewtina nde yimɓe ɓen, yimɓe ɓen nafitora nde. Ɗum non no jeyaa e ko innetee wondema juunuyaagal, kono juunuyaagal ngal ɗo ko ma inne wondema komoyaagal ngal ɗo, konto ngal jeyira, ko komoyaagal seke mo mari ella, o waawataa hewtingol huunde, o waawataa yuɓɓude njuɓɓoodi, tawata goɗɗo faama njuɓɓoodi makko ni. Ɗum ɗon no heewi hakkundeeji men. A yiyay ɗo goɗɗo hara himo waawi, himo janngi, himo waawi piiji buy, kono so a wowlondiri e makko, haalaaji makko ɗi rewra. Si mo faalaa wowlude ɗum ɗo, o takkoto, o wowla, o eto, o eto haa o ronka. Haala kan ronka mo, ronka yaltude. Ma o wowla haa jama on ina faamaali fus ko wowla. O ɗo no mari ella ko innetee on ɗum, e himo mari ella ka mantiq, ka logique. Mo jogii ella ka logique, c'est que ko problème logique o jogii. Haray ɗum ɗon kañum kadi ko nawnaare, kono ɗe nawnaaje ɗe, ɗuma ɗe weeɓiteten ɗo fof, ɗe exposeten ɗo fof, haray no mari lekki muɗum, no woodi ka rewe haa goɗɗe goo iwa. Kono ɗo ko faameten ko wondema haray juunuyaagal ma komoyaagal no mari catégorie buy, goɗɗum ngo on tigi tagidete e muɗum, ennuɗen on non ko biologique, ina on non wolten fii muɗum. Hikkiiɗo ɗon on, on ɗon inne mantiqi, bi maana ko logique. Mo jogii problème logique, c'est que o waawata hiɓɓindiro yewtere. So a wowlanii mo kadi, a wowlanay mo haa ronka, o waawata faamude konnguli maa ɗi, ma o waawata, sinaa ko wowluɗaa haa laaɓi pos. Kanko tun, o waawata janngude texte, o faama mo, ma ko bee winndanaa mo fow, ma sifanoɗaa mo fow. Kala ko accuɗaa, o waawata kanko tun rewgol ka haqqille makko, o faama kon ko accuɗaa ɗon. No woodi komoyaagal goo kadi wi'eteengal, honɗum ma enen juunuyaagal wi'eteengal. Innen wondema ngal ɗon ko al-ghaba'ul ilmi, bi maana on ɗon himo mari komoyaagal ma mo mari ko ɗum men ka scientifique. Ko inneten kon scientifique. Komoyaagal goo kadi heno ton, ko ɗum addata yenjo goo. Na fii haray ka haqqille meɗen iɗen jogii juunuyaagal ma komoyaagal. Kono piiji goo no woodi ko yowondirɗi e ganndal. Piiji goo no woodi ko yowondirɗi on ɗum e ganndal. Sa janngaali, a waawataa ɗi anndude, a waawataa ɗi hewtinande jamaa on. Jooni non, ɗum ɗon haray no wirnani ma, ɗum ɗon no buumani ma, ɗum ɗon ko a komo e muɗum. No woodi piiji goo no ton, goɗɗo no waawi wono komo, kono hara ella on, wonaa ella muɗum. Haray komoyaagal goo hino ton, ngal ɗon haray ko anngal ganndal addi ngal komoyaagal hakkunde e on tigi. Piide misal, buy innay min miɗo mari problème waawgol yewtugol hakkunde yimɓe. Sa yewti, yaha non ndaara ka tumbondire, si tawi woni ko fii dennago wona yewteede, maa ko fii jokkere ella, maa ko tuma, tawa ton himo waawi wowlugol moƴƴa non, himo waawi wowlo, himo waawi waɗde discussion, himo waawi waɗde, kono kala ka ganndal wowlete fii muɗum, a tawi ɗon no sattani mo wowlugol, no sattani mo. O ɗo komoyaagal makko ngal, ma nawnaare nde o jogii nden, wonaa nawnaare tawaynde mo wonde e muɗum, haray ko wiyatee ko ganndal o mankiri. Ko non innetee ko ghaba ilmi. Ghaba ilmi. Bi maana oɗo hino jogi probléme, ko wiyete kono probléme makko ngon ko science woni o jogake, ko gandal woni wala. Haray ngal komo yagal ɗon kadi, inne jangoɓe ɓen psychologie, haray no wola fi maggal. Hiɗen mari kañum kadi e komo yagal goo no toon, ma juunu yagal goo hino toon, wiyetengal honnu al ghaba al atifi, bi maana haray ko wiyeten kon innen ɗo ko sonja, sonja on hara kadi ko honɗum sonja on ɗo ko émotionnel, émotionnel. Ɗen mari woɓɓe si ɓe hiɗi, ɓe hayka e haqqille ɗen. Woɓɓe no woodi si ɓe hiɗi, si ɓe hiɗi neɗɗo, ma ɓe hiɗi hunde, hande kadi ɓe jugirta hoore maɓɓe ɗen, ɓe jugirta haqqille maɓɓe ɗen. Ɓe ɗo no mari probléme wiyete ɗo no émotionnel. Émotionnel parce que ko shu'uru bi maana ko mbeleɗe maɓɓe ɗen, ko faale maɓɓe ɗen, dominta haqqille maɓɓe ɗen. Kala ko ɓe jogino e telen ma haqqille, inne wonde ma mbeleɗe maɓɓe ɗen, heɓa doole ɓuri haqqille maɓɓe ɗen. Ɗum noon kadi ko ella mo tawata haray daren. Woɓɓe nani, "Assalamu alaikum, Ustaz, uridu an tatakallam fil hatifi fillahi wa lirrasul." Haray, nam, haray ɗuma, woɓɓe no, ɓe ɗuma yawta ɗo inni, haray musidɓe julɓe ɗo haray, ko faala ɗen yewtude ɗo ko fii gandal. Woɓɓe no intervenude ɗo inna ko en yewtu fii diina tun, kono ko inneten julɗo on no ɗumanna, no inna gande ɗen no yaaji, haray janguɗo diina kadi no waawi yewtude gande heddiɗe ɗen, haray ko wi'ete wondema l'islam on no yewti fii ɗe noone e gandalji fof ka nder defte. Haray hiɗen mari kañum kadi ella goo hino ton, hiɗen mari ella hino ton ko wi'ete nawnaare. Tawa inde hara neɗɗo on ko honɗum o jogi ko wi'ete al-ghaba'ul al-maslahi. Bi maana woɓɓe no woodi si tawi woni intérêt no e hunde nden, si intérêt no e hunde nden, kamɓe haaju maɓɓe ala. Bi maana wonki maɓɓe ki no yiɗi kala ka ɓe heɓata nafoore. Woni nden nafoore lorra yimɓe ɓen, woni nden nafoore lorrata yimɓe ɓen. Haray jannguɓe ɓen kadi no yewta fii ɗum ɗon, jannguɓe ɓen psychologie. Haray ɗum ɗon kañum kadi hiɓe yewta fii, yani, fii nden ɗon. Haray ɗum ɗon kañum kadi koko wiyeten kon haray ɓe yewta fii intérêt. Woɓɓe no woodi intérêt maɓɓe on. Si tawi woni ɓe heɓay intérêt e hunde nden, wonki ki si faalama intérêt on, ɓe reway rewete ɗen fof fii no ɓe heɓira on intérêt ɗon. Ndaren hande politicien ɓe bus koye nder o difficulté ɗo ɓe woni. Si ɓe faalama hunde, hay si tawi woni jama on lorroto, ɓe reway haa fii ko nafata ɓe kon, ɓe watta ka jiifa maɓɓe, haray ko ɗum ɗon hitti fii ɗuma maɓɓe, haray haaju maɓɓe alaa ko heddi kon. Haray, jannguɓe ɓen kadi no yewta ko wi'ete honɗum juunuyaagal ma komoyaagal yowondirngal honɗum e taarihi, bi maana historique. Ɗum ɗo noon haray hiɗen ukkoye mum moƴƴa. Nde nawnaare ɗo hiɗen mari nde moƴƴa noon. Nawnaare honde? Kala ko finuɗen tawɗen goɗɗo naa yo diskutu en e hoore nden ɗon huunde. Kala ko finuɗen tawɗen goɗɗo naa yo diskutu en e nden huunde. E hoore le, piiji goo no woodi ɗi tawɗen hara ko moƴƴi, piiji goo no woodi ɗi tawɗen hara ɗi moƴƴa, ɗen haani ɗi tertaade. Ko ɗum waɗi haray nde nawnaare ɗo kadi no waawi heɓude neɗɗo on, tawata hara neɗɗo on kala ko wi'ete faljere, ko wi'ete historique, bi maana taarika on, hara neɗɗo on no haɓɓiti kala ko o tawri mawɓe makko ɓen, ma kala ko o tawri e nder ngurdan no o wuuriri non, o waylata. Ɗum ɗon kañum kadi ko ella moolanaɗo, aray jannguɓe ɓen kadi inne wondema psychologie, ɓen kañum kadi no wowla fi nde nawnaare ɗo, ko wiyete inne wondema al-ghaba at-tarihi. Al-ghaba at-tarihi tawata ko taarika on yowondiri e muɗum, wondema hara woni no selli, woni sella ɓay tun an ko ni andirɗa, ɗum ɗon haray na yo waylo, haray noon jannguɓe ɓen inni ko nde nawnaare ɗo ɓuri mawnude, sabu oɗo kara han wawirtamo sensibilisude, kara han wawirtamo findinde, kara han wawirtamo wattude e feere. Haray hiɗen mari kañum kadi ko wiyete al-ghaba al-ijtimai, bi maana ko yowondiri e inne wondema e social. No woodi komoyaagal goo no ton, ngal komoyaagal ɗon no yowondiri e ko wiyete social. Ko ɗum woni nden ɗon hunde? Piide misal, sen ndaari hakkundeji meɗen, no woodi ñawlotooɓe itta sadaka. No woodi ñawlotooɓe itta sadaka. Ma no woodi woɓɓe, inne wondema yahayɓe ukko e ñamaale, tawata hara ƴettay ɗi mbuuɗi gollitira ko ana nafata, haray ɗum ɗon fof no jeya e ko wi'ete komoyaagal ko yowondiri e wuurdugo. Wano sifanno e anndirɗen ni hakkundeji meɗen, mooɓen waɗen association, mooɓen mbuuɗi haa ɗi wona millionji, tawata kadi ɗi mbuuɗi ɗon ɗi gollitiraama wo si goɗɗo maayi. Ɗum ko komoyaagal non yowondirgal e social. Sabu fii honɗum? Sabu ɗi mbuuɗi ɗi wonɗen e mooɓude, ko haani kon, e hiɗen haani ɗi enen nafitorde, nafitora ɓiɓɓe men, nafitora ɗi, illa wondema taaniraaɓe men kadi nafitora ɗi, tentini non enen wonɓe leyɗe Portugal ɓen, hiɗen jibinde ɗo ɓiɓɓe, hiɗen jibinde ga piiji buy, haray hiɗen haanuno sincude piiji, ko tawata centre culturel ji, ko tawata ɓiɓɓe men ɓen anday origine meɗen, anday lasli meɗen, anday haala men kan, janne haala men kan. Kono mooɓugol ɗin ɗon haalaaji, jawle fof, wallina inna ko si goɗɗo maayi tun ɗi gollitire, tanke on tigi no wuuri ɗi gollitirtaake, ɗum ɗon ko juunuyaagal, ɗum ɗon ko komoyaagal, kono ko komoyaagal yowondirɗo e honɗum e social on. Hiɗen mari kadi ko wiyetee komoyaagal yowondirngal honɗum e politique. Masalan, inne leyɗe men ɗen, goɗɗo yaa sooda port ma, goɗɗo yaa sooda aéroport ma, goɗɗo ara jasa jaaman fof yaada e ma accide e ɗe leydi ndin. Wano no hirɗen recherche leydi men ndi no wona e wujjireede ni, no ɓe lamɓe men, bonɓe laamori ni Afrique, hara no mooɓa piiji ɗin yaltina. Ɗum ɗon ko ɗum ɗon, ɗum ɗon innen wowtugol corruption e ko nandi e muɗum, ɗum ɗon fof haray kadi ko inneten ko komoyaagal, kono ko yowondirngal e politique. Haray jaka mi anndi ka raɓɓindingol ɗo ko mi faala en yeetaade, komoyaagal ko wowletee kon ka livre ji maa ka defte, haray no sennditi. No woodi komoyaagal ko yowondirngal e tagudi. Juunuyaagal yowondirgal e tagudi. Ɗum ɗon on te ina on ɗon faala ɗen yewtude fii mum. No woodi komoyaagal yowondirgal e moral, jikkuuji jama on, jikkuuji jama on. Bi maana jikkuuji jama, moƴƴingol jama on, woɓɓe no mari nawnaaje ɗe ɓe jogii ɗen ko nawnaaje moral, ko jikkuuji ɗin woni jogii nawnaare nden. Haray hiɗen mari kañum kadi e juunuyaagal ma nawnaare nde goɗɗo jogoto wi'eteende honɗum émotionnel, tawata hara on tigi kala ko hiɗi hannde kadi haqqille ɗen gollitirta haqqille ɗen, ɗum ɗon kadi hino jeya e façon nawnaare e komoyaagal, tawaynde hannde no saaki hakkunde yimɓe ɓen, min si woni haa mi hiɗi huunde, hannde kadi haqqille an nden mi gollitirta haqqille an nden. Hela mari kañum kadi e nawnaare komoyaagal goo jeyangal e fii intérêt. Kala ka intérêt an woni, mi ndaarata si no moƴƴani hoore an, mi ndaarata si no moƴƴani communauté an on, mi ndaarata si no moƴƴani ɗuma humanité on. Hannde kadi min ko welimmi kon ko ɗum ɗon woni haqiiqa, mi doga, mi naata e ɗin ɗon piiji, ɗum ɗon kadi no jeya e nawnaare nde tawata haray yimɓe ɓen no haani accude nawnaare ɗuma wiyeteende inne wondema hara ko intérêt ma tun jokkuɗa. Nawnaare goo hino ton konde ko scientifique. Hara noone no wonɗen e janngirde non hino jogii ella. Ndaaren enen Afrique ɗo, ndaaren enen Afrique ɗo, en janngi haa en ronki, kono ko honɗum moƴƴinnen? En janngi haa en ronki, ko honɗum yimɓe ɓen a mantorto ka men, ko wondema hiɓe waawi wolo, hiɓe waawi wolo français, hiɓe waawi wolo anglais, hiɓe waawi wolo espagnol, hiɓe waawi wolde arabe. Kono inne wondema ko honɗum kon ko ɓe wolata ɗon nafi en ka terrain, hay e fus. Haray hiɗen duwa senndindirde hakkunde ganndal e laawol ka rewa ɗon fii ɓanngingol ganndal. Haala kan wonaa ɗum ɗon innetee ganndal. Ko innetee ganndal ko contenu haala kan, ko haala kan wondi kon e muɗum, si tawi woni no wondi e haqiiqa inne ganndal, si tawi woni wonda e haqiiqa innetaake ganndal. Jaka mi anndi hiɗen mari kadi problème nawnaare wi'eteende aray komoyaagal ngal ka jeyaa ka janndeeji tigiri. Ɗen mari lekkolji men ɗin, ma universitéji men ɗin, ma lycéeji men ɗin, ɓurɓe e ɗuuɗude ɓen, lekkolji buy ko kamɓe tigiri moƴƴinta yimɓe komooɓe. Lekkolji busno ka meɗen ko kanji tigiri moƴƴinta aaden komoojo, ƴetta ganndal fof yowa e haala. Si goɗɗo woli Porto, inna kaari no wole e Porto, o jeyaama e jannguɓe ɓen, goɗɗo haray ɗum ɗon wonaa ganndal non, haray ko ɗum waɗi hannde hiɗen mari lekkolji buy Afrik, tawayɗi ko kanji tigiri woni e produisude, kanji tigiri woni e moƴƴinde yimɓe, yimɓe juunuɓe, yimɓe komooɓe. Ko ɗum waɗi si ɗin ɗon lekkolji ɗi mawnini goɗɗo haa on tigi hendike laamu e hi'i tallal lakke mum ka woni e rewde. Hiɗen mari kañum kadi inne wondema nawnaaje goo ma komoyaagal goo hara ko ko yowondiri e mantiki, ko ko yowondiri e logique. On logique ɗon ko ɗum A yiyay goɗɗo ɗo ko janngi, ko janngi, buy e yimɓe ɓen hara hiɓe janngi, ɓe wawi ɗuma ha kono ɓe wata jannude, ɓe wata hiɓɓindirde haala, ɓe wata njuɓɓude haala, ɓe wata faamino goɗɗo. Haray ɗum ɗon fuu kañum kadi ceerno ɓe no yewti fii muɗum. Haray hiɗen mari kañum kadi nawnaare ma inen komoyagal wiyetengal haray ko tarihi, bi maana haray ko ɗuma ko komoyagal yowondirgal e historique, bi maana haray ko mi roni kon mawɓe am ɓen, ko mi roni kon haray goɗɗo duwa kala diskutugol e ɗum ɗon, no mi tawri non ko non waylotako, sanzotako, haray ɗum ɗon fuu ko nawnaje ɗe hanuɗen ittude. Joni noon, musidɓe julɓe, haray mi sifike ɗo, e ko jannguɓe ɓen wi kon e ngal gandal ɗo. Joni noon, hiɗa wawi heɓude goɗɗo hara himo jogii ɗe nawnaje ɗo, ngal komoyagal ɗo, gooto, ma ɗiɗi, ma tati, ma nayi, ma joyi, ma jeego. No woodi leyɗe ɗe ko ko sifi ɗen ɗo fop hiɗe jogii. Hiɗe mari probléme, hiɗe mari juunuyagal. Probléme, hiɗe mari probléme fi gérugol intérêt ji maɓɓe ɗin. Hiɓe mari probléme fi gérugol émotion ji maɓɓe ɗin. Hiɓe mari probléme fi gérugol historique maɓɓe on. Hiɓe mari probléme fi gérugol moral ama maɓɓe on. Hiɓe mari probléme fi gérugol social, vie sociale ama maɓɓe on. Hiɗe mari leyɗe ɗe moɓiti ɗum ɗon fuu. Jon noon sifa ɗen leyɗe, si tawi woni leydi, woni laamiɓe ɓen, tawata ko ko ɗe nawnaje ɗe yewtuɗen ɗo fuu, o juunuyagal ko yewtuɗen ɗo fop, hiɗe wonde muɗum, yetelan ko honno ɗe hettorto. Haray, musidɓe julɓe, en yewtiɗo fi komoyagal e juunuyagal e angal faamu, wonde ella on no heɓo, kono ella on no wawi sertude, wonde ella on kaka haqqille, wonde ella on kaka mbeleɗe, wonde ella on koko o roni kon, wonde ella on kaka wondigu, wonde ella on kaka gérugol intérêt on, wonde ella on kaka jikkuji. Haray ɗum ɗo fuu goɗɗo no wawi wondude e muɗum, leyɗe ɗen kadi no wawi wondude e muɗum. Kono noon, haray ka lannitagol. Ko mi faala andino jama on ɗo, wota jama on sikku l'islamu wowla fi ɗe gande. Tan on raɓɓiɗi, si wona ɗum, mi addanay on kala ngal mi wowli ɗo, mi addanay on ko honto windi ka nder Alqur'ana. Alqur'ana on o jippora fi jangal ngol mayɓe, ma fi sa mapike, ya lando ko du'a hombo jangata heɓa mbuɗi. Ɗum ɗo, ɗe gande ɗo fo science sociale, science, ɗuma expérimental, médecine, inne astrologie, e gande ɗe yetten fo no jangede ka université ji, ɗe fop ɗe ɓaɓɓina fi muɗum ka nder Alqur'ana. Ko woni ko none no jangirten non jogi ella wona Alqur'anare nden. Piide misal, adden piide misal. Nulaɗo maki sallallahu alayhi wa sallam, "Innama bu'ithtu li utammima makarima al akhlaq." Nulaɗo maki, "Ko mi nulira ko fi yo mi ar mi timmina jikkuji moƴƴi ɗin." Ɗum ɗo ko fi on woni e yewtude, ko fi moral ji ɗin, moral jikkuji jama on. Jaka mi andi Nulaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko ɓe nulira ko fi argol itta ellaji ko yowondiri on ɗum e jikkuji jama on e ko ɓe fiɓori kon ka ɓerɗe e aqidaji jama on. Jon non ko yowondiri innen fi innen e ɗuma wondema e ni nawnare go heno ton wi'etende hara ella on, bi mana juunuyagal ngal ko woni kon ɗum, ko angal wawgol yewtugol, angal wawgol dialogue, angal wawgol wowla mi wowla, jentoɗa la mi jento. Ellaji go kadi, leyɗe ɗen ko ɗon ɗe serti kadi, leyɗe buy ko ɗon ɗe serti. Leyɗe go no woodi ɗe hiɗe hooli ko wi'ete dialogue. Leyɗe go no woodi ɗe hoolaki ko wi'ete dialogue, ko lanɗo on wi wo ko ɗum, laamateri ndin ko wi wo, laami ɓen ko wi wo ko ɗum, laamateri on ko yo ɗofto. Haray Alqur'ana on kadi no jaɓi, no inne yen jaɓu ko wi'ete logique, gandal wi'ete ngal logique ngal. Annabi Ibrahim, ɓay woni kanko e Numruzu ɓe poɗodirimo kala e Numruzu inni ko kanko woni Allah. Annabi Ibrahima inni haray hina kanko. Ɓe ɓay ɓe poɗodiri ha ko ɗum Annabi Ibrahima inni, "Inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin." Annabi Ibrahima inni, "Awa gasi joni fi en yewtu, min ma ɗum an goɗɗo e men no e majjere." Bi mana o jaɓi dialogue. Allah tigiri jaɓi dialogue hakkunde kanko e malaika ɓen. Annaba ɓen fof jaɓi dialogue hakkunde maɓɓe e ko wi'eten innen e yimɓe mum ɓen. Haray l'islam on kadi no yewti en ko wiyete social, kon ganda science social. L'islam no yeyti en ko honno wondirte, ko honno yewtirte, ko honno innen wondema jaɓirten ko ko wiyete dialogue. Haray ɗe gande ɗe mi sifi ɗo fuu, e ɗe nawnaje ɗe mi sifi ɗe fuu, lekki muɗum no ka nder Alqur'ana. Haray wota jama on sikku, l'Islam ko arani ko ya wowlu tun fi mayɓe, ma lotugol mayɓe, ma ko nande muɗum. No, l'Islam no yaaji. Ala e ko mijotoɗon ka hoore leydi ɗo, si wona l'Islam on no mari ñawore muɗum. Wota janguɓe français ɓen sikku dey wondema ɗi science ji ɗi ɓe woni e jangude, ma janguɓe annasara kon. Ɗi science ji ɗi ɓe woni e jangude fuu, haray ɗi ɗi ala ka diina. Hiɗi woodi ka diina, ko woni janguɓe diina goo jangata ha muuto fi andugol ɗi. Haray ko kamɓe jogi ella, wona bindi ɗin jogi ella. Haray ɓe piide misal. Haray fi wondigu ngun, ko nu sariya men on win, inni, "La darara wa la dirara." Ta lorru, wata jaɓu kadi lorrede. Ta lorru, wata jaɓu lorrede. Bi mana haray innugol wondema an ko intérêt ma on tun, haaju ma woni e mum ko heddi kon titan fuu, ɗum ɗon sella ka sariya meɗen no woniri non, haray kadi ko nawnare wiyetengal innen conflit des intérêts, haray ɗum ɗon kañum kadi, ɗum ɗon kañum kadi haala. Haray ɗum ɗon kadi ɗe mari dalil mum ka sariya. Mi mana ɗe gande ɗe ɗuma yewtude ɗo fuu woni ko fi gandal yowndingal e inne wondema émotion, ma intérêt, ma moral, ma historique, ma social, ma innen, ko wiyete sifa ɗin ɗon piiji, ɗiɗo fuu l'islam on no sifi fi mum fop. Haray musidɓe julɓe, ko honɗum mi lannitorto yewtere anden ɗo. Yewtere anden ɗo ko yen geru jangen, ko yen ittu ɗi ellaji e meɗen. No gasa ɗi ellaji ɗi mi sifi ɗo fuu woni nawnare nden ko yowondiri e giggol, kala ko hiɗuɗa an nayo, hinayo goɗɗo wolu fi muɗum, woni ko intérêt ma haccu ma woni mum, intérêt général on haaju ma wona e muɗum. Haray woni fi politique kon kañum kadi, iɗen andi intérêt politique kon kadi, politicien ɓe ɓen kañum kadi ko ɗum ɓe jokki, kala ko tawata no wondani ɓe en nafa haaju maɓɓe ala ko heddi kon. Haray ɗum ɗo fuu kadi l'islam on no résumi ɗum ɗo fop e nder deftere muɗum, no inni wondema, "La yu'minu ahadukum", goɗɗo e moɗon timminta gomɗinal haa o hiɗana musiɗɗo makko on ko o hiɗani hoore makko kon. Haray ɗiɗo piiji fuu ko nawnaje tawayɗe hande, hiɗe saaki, kono leyɗe men ɗen non, hiɗe mari probléme ji njani, hiɗi mari probléme ka politique, hiɗi mari probléme ka jikku, hiɗi mari probléme none no leyɗe ɗe mijitorto non, hiɗe mari probléme ka dialogue, ɓe jaɓata logique, ɓe jaɓata watto e ɓe e feere, hiɓe mari probléme kadi ka tarika. Tarika an ko honɗum? Hiɗe mari piiji goo ɗi changeata, ñiiɓuɗi, kono hiɗe mari piiji goo changeayɗi. Ko be jaɓen ko changeata kon, hara changeaki, jaɓen ko changeata kon, hara changen enen kadi. Kono no woodi faamuɓe l'islam on, piiji ɗin fof changeotako. No woodi faamuɓe l'islam on, piiji ɗin fof ko changeoto ɗum. Haray ɗum ɗon wona faamu sellungu. Ko woni l'islam, piiji goo no nder ton pide ɗen waylotako. Ɗen mari non calɗi ɗin, ɗum ɗon piiji goo no waylo, no jokki tan on, kono ɗum ɗon ko janngugol ngol wawata en faaminde. Haray ko ɗon woni e hattude hannde, haray mi jarni on. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.